leɗɗe men ɓaleeje ɗe ina waɗi ko ngannduɗaa so a yarii ɗum jooni taw ko damba ko jooni weddoto damba tan taw tan mbiimi ka gonɗo e damba aɗa ronki ummaade min jogii ɗo pelle yimɓe joom gannde en kaalate safuuji ko neɗɗo dañii heen caɗeele arate fedde ɓe dañi ɗe caɗeele te mbimi ɗum yo waɗ noon ko ɗon tan weddi ɗon tan o watti audio goɗɗo wonde alhamdulillahi coofe ɗen jehi ina waɗi ko neɗɗo tindinte goɗɗum kala mbo dañi damba ñiɓɗa peɗeli ma gorɗi jekkiɗɗa juuɗe ma dow ƴeŋiɗa tan damba weddoto ala lekki ñiɓɗa peɗeli ma gorɗi a yekkito to mbayano ƴeŋotoɗo ni ummina juuɗe dow jekkitoɗa ina haasi decci ɗe ngara eyyi kono ne waɗi leɗɗe mum waɗi leɗɗe mum ittoje ɗum ha laaɓa eyyi saabu leɗɗe diccinoje ɗe yimɓe tottete yo deccu ɗe mbiɗa safara hen capato goto sapalɓe gumani ko mbatten ko mbi ɗum ya yiilo mbusuji mbuuɗu daneji ɗi o haɓɓa e jogoram makko o diccio hen ha heewa ko nden o andata ko dicci ko woni nder ko e kurjuru e ndijo o hul ha o horti kono saɗa yaha taroje aɗa diccu a yiyata arata ko ɗum woni ina iwa ha laaɓa tinani woni decci ɗe olɗo kono sa waɗi mbuus kam saɗa yiɗi tan andude ko gonga jaggu mbuus tan kaɓɓa hen tawaɗa yari lekki ki dicceɗa ha para sa waɗini mbuus o mbiyata ɗum holno wonirta e gorko a jarama oɗon